Ɓe ardiɗaaɓe woɓɓe jama o wittorteeɗo e ɗaɗi. Haji walle on. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إنا نسألك أن تجعل علمنا حجة لنا لا علينا، ونسألك اللهم أن ترزقنا الإخلاص في القول والعمل. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, kanko Joomiraawo seniiɗo, toowuɗo, mawɗo, haanaaɗo yetteede. En jarnaa mo, weltanoo mo e dow neemaaji makko e yurmeende makko e hoore meɗen. Hiɗen seedoo ko kanko tun Allah woni ko haanaa reweede ka goonga. Ɗen seedoo Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko jiyaaɗo Allah, nulaaɗo makko. En toro Allah yo juulu e makko, yo juulu e ɓeynguure makko nden fow e sahaabaaɓe ɓen fow. Kala iwtirɗo ɓaawo maɓɓe, jokki sunna maɓɓe on, ñentini batteeji maɓɓe ɗin ila yawmiddin. Allahumma amin. Musidɓe tedduɓe, en jokkito darsu meɗen on ka tawhid. E nde deftere men Kitabu Tawhid, nde hino wallifi ɗum e Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, rahimahullahu ta'ala. En toro Allah yo Allah yurmin mo, o yurmina en, o yurmina mawɓe meɗen ɓen, o yurmina karamokooɓe julɓe ɓen fow. Hiɗen wondi e wallifiiɗo on, rahimahullah, ka winndannde aranere, yani ka dambugal aranal, ngal o wi'i Kitabu Tawhid, o innitiri deftere men tigi. E nder ngal dambugal ɗo, himo holla en waɗɗagol tawhid on. Himo holla en waɗɗagol tawhid on, himo soggana en nassuuji immorde ka Alqur'aana, kañum e ka sunna Nulaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam. Himo holla en e nder ɗum waɗɗagol tawhid, yani dalil ko hollata wondema tawhid ko waɗɗi ɗum. Himo holla en e nder ɗengal dambugal mawnugol fii ko wiyetee kon tawhid, himmugol ɗum. Himo holla en kadi e nder muɗum ko honɗum woni tawhid, ko honno tawhid on sellirta. Himo holla en ɗum ɗo fof e nder ngal dambugal. Himo holla en kadi e ko honɗum ɓuri e mawnude e ko bonnata kon ko wiyetee kon tawhid. Ɗiɗo nafooreeji fof hino soomi e nder ɗi nassuuji ɗo woni e soggande ɗo. O wi'i kadi e ɗin nassuuji, wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu. O wi'i eggaama, fillaama e o sahaabaajo ɗo wi'eteeɗo Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu, e neɗɗo jeyanooɗo e Ansaariyankooɓe ɓen, yimɓe Madina ɓen, e gorol wi'eteengol ngol Al-Khazraj. Ko e ngol gorol ɗo wonno ko jeyaa. Karamokoojo jeyaaɗo e karamokooɓe sahaabaaɓe, neɗɗo anndunooɗo ñaawooje diina. O silmuno ka lawɗi, o wondi e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ngurndan maɓɓe ɗan fow haa ɓe feƴƴini. O tawda e maɓɓe hare ɗe ɓe tawaa ɗen fow kamɓe Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ittude Ghazwatu Badr, haa ɗe fow e majje. Ñande Fathu Makka, Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko kanko lontinnoo Makka ɗon, yo jannu ɓe sakkitinooɓe naatugol diina ɗon. Haa e nder ɗum Nulaaɗo immini mo Yaman. Ɓe waɗi mo ton wa ambassadeur jo maɓɓe, yo yahu o jannoyana ɓen ton, o jannoyana ɓe ɓen ton, o hewtinana ɓe ton diina kan, hara wonaa yeru ko ɓe nani kon tun jooni. A nanugol tun, neɗɗo no feeñi Makka wi'eteeɗo Muhammad, wi'uɗo ko annabaajo, yamiroowo ɗum ɗo e ɗum ɗa, haɗoowo ɗum ɗo e ɗum ɗa. Jooni ko aroowo yottinana ɓe, Nulaaɗo neli mo, ɓe tindini mo kadi ko honɗum o waɗoyta. E ko kanko woni ko fillani en o qissa wonɗo e arde ɗo feƴƴuɗo hakkunde makko e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. O neɗɗo tawnoɗo no ɓatti Nulaaɗo moƴƴa, seede muɗum o qissa ɗo. Walli fii ɗon o wi'i, eggaama e o neɗɗo ɗo, Mu'aaz radiyallahu anhu. Qaala, o wi'i, kuntu, mi laatino, mi wonno ñande goo, radifa nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam, wonduɗo e Nulaaɗo, iwtirɗo ɓaawo Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ala himaarin, e hoore mbabba. Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe laatino hiɓe wuuridi e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen. Ɓe wonaa sera to, sahaabaaɓe ɓen no sera to, mo hatonjini e maɓɓe, ko maa protocole ji ñallal fof si waawa yidde e maɓɓe. La. Ɓe wi'i, si a arino a tawdi Nulaaɗo e sahaabaaɓe ɓen, a lanndoto ko hombo on Nulaaɗo. Yani honno ngol konngol firi? Ko wonde maɓɓe serta hay huunde, naa ka ɓornateeri, naa ka jullere jooɗaande. Ɗen ɗe enen ɗo hannde, so a hewti e nokku, a hewtay tun, annda hombo woni kohoojo on. Hay a lanndotaako. Imma ka jullere ka o jooɗi, hinde toowi ɓuri ɗeya, ma hinde njanɗi ɓuri ɗeya, ma hinde cuɗaari feereeri, ma gardino takku o tigi, ma conci ɗin. Ala hasab alhaali mo o tigi hollirta on ko kañum ɗo woni fewjoowo on ɗon. Amma Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kamɓe naa non, ɓe laatino ɓe wuurde sahaabaaɓe ɓen, ɓe jooɗda e maɓɓe, ɓe ñaamidayno, ɓe yewtidayno, ɓe yaltidayno kadi, ɓe yooɓotono woɓɓe e maɓɓe. So ɓe fokkitino ni yahugol e haaju maɓɓe, ɓe yooɓotono goɗɗo e maɓɓe. Oɗo hino tawa e ɓen ɓe Nulaaɗo yooɓi sallallahu alaihi wasallam. Ar-radif, ko woni ɗum, ko mo iwtinirɗaa ɓaawo ma, yani mo yooɓiɗaa. Wonde enen hiɗen wi'a ɗum e ardinaaɗo o tigi. O ardini mo ɓe yahi. Ka aslu ardingol ko wattu huunde yeeso ma. Ko ɗon aslu on. Kono so a ƴetti goɗɗo, a wi'i arma hen, ɗum kadi wonde no wi'e ardingol. Ala kulli haal, ko yooɓagol o tigi wi'a mo arma hen. Woni a waɗu mo yeeso ma hen, woni a iwtinir mo ɓaawo maaɗa, iwtir ɓaawo ma hen. Jooni non ɗo, ka haala Arabu radif on ko iwtiniraaɗo ɓaawo, yooɓaaɗo. So a faala a wi'ay yooɓaaɗo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaaɓe ɓen ɓe laatino ko marɓe haqqille njane, marɓe faamuuji seeɓuɗi. Ɓe hunjino ngurndan Nulaaɗo ɗan sallallahu alaihi wasallam. Hay huunde ɓe accaali. Wonde si ɓe fillike, e nder ko ɓe fillotoo kon, ɓe yewtay coɓɓuloy, an mo tawata faamu maaɗa on toowaali, a yi'ay nafa alaa e kan haala ɗon. Wano ka o wi'i ɗo, ala himar, e hoore mbabba. A jiɓoto sa watnayla honno nafa ɗum ɗo. Woni ko mbabba ɓe en, woni ko puccu en ɓe seppa e nooni. Ma e hum. Ko woni aham, ko ko ɓe waddi kon. Kono laa, no mari ahammiya. No mari ahammiya. E walli fii ɗon tan, e to hare mo jantan en ɗum yeeso ga. Ahammiya muɗum on ɗo en yewtude ɗon. No holla dagagol waɗɗagol mbabba. No holla wondema no waɗɗi. Ɗum ɗon nden ñaawoore non, si ɗiɗo yeddondiri ɗo, mbabba no waɗɗe ka waɗɗataake. Ngol konngol ɗo senndaali ɓe. Ngol senndii ɓe. Nulaaɗo sallam waɗɗike mbabba. No holla wondema no dagi. No holla wondema na ko iññini. No holla wondema no sella ɗiɗo e waɗɗo mbabba woota. Tawa ko so tawi noon hara himba tiiɗi, himba towna ɗiɗo, na lettugol ma. Sabu na bagum toujours kon bagum. E sifa ɗe ñaawooje ɗo no yalta e ɗum ɗo. Tawi kanko Mu'aaz o wi'i hari Nulaaɗo no yooɓi mo. Mo wonno tun wi'ugol Nulaaɗo wi'i lan ñande goo huunde kaari, o adda kon, yani ko faalaa soggande en kon tigi tigi, woni arde kon. Kono o wi'i Nulaaɗo no yooɓi mo. Ɗum ɗon fof tindinay tippitaare Nulaaɗo nden sallallahu alaihi wasallam. Hollay ɓe, hollay en wonde Nulaaɗo e sahaabaaɓe ɓen har no wuurdunoo, no sorondiri. Hollay en wondema Nulaaɗo yooɓotono ɓe wonde. Ƴettane goɗɗo e maɓɓe wi'a arma hen ɗo. Yani ko needi, ko jikkuuji moƴƴi tun woni ko ɗum ɗo hollata en. O wi kanko Mu'aaz, fa qala li, o wi Nulaaɗo wi'immi, yani wi'ani mo kanko, ya Mu'aaz, ko an yo Mu'aaz. Wi'ugol mo Nulaaɗo, "Ya Mu'aaz," e ɓe noddiri mo innde makko nden. Ɓe noddiri mo e noone jeyaaɗo e nooneeji ɓurɗi labbeede e no Arabu noddirta. Ko an yo kaari. Sa wi'i goɗɗo ko an yo kaari, e sa wi'i mo kaarijo, ɗiɗi no serti goy. Ɗiɗi no serti. Sa wi'i mo ɗo ko an Ahmad, o adda e haqqille makko ɗen e ma, ɗum hewtanay mo nokku goo ka wonki, ɓuri sa wi'i mo Ahmad. Ɗiɗi no serti e wonki nodda ɗon. Ɓe noddiri mo innde makko nden kadi. Ɓe wonoo mo wi'ude ko ayo paykun. E ko paykun maɓɓe. Wano wonde ɓe wi'ayno woɓɓe ɓen, "Ya gulam." Kono la Allah hara hari Mu'aaz towi seeɗa ka dowi. E fewndo ka ɓe waddi ɗum ɗo, ɓe tawi ɓe noddi mo innde makko nden sabu e ɓeydangol mo teddungal. Nulaaɗo sallam laatino ko neɗɗo tedduɗo, teddinoowo njano e tosooko, debbo e gorko. Ɓe noddi mo si ɓe wolani mo ko ɓe faalaa mo wolande kon. No waawi tun ka wolana ay goɗɗo si ɗo wondi onon tun ɗiɗo. A wolanii mo goɗɗum humpitugol mo, maa haɗugol mo, maa yamirgol mo. No selli, hara a adintanaali noddugol mo. Déjà hiɗo wondi. Onon tun ɗiɗo. Ko si ko tato nayo, a hatonjine wolangol gooto noddaa mo fii yo anndu ko kanko faandiɗaa tuggugol haala kan e muɗum. Hay si ɓe fof hiɓe hawti haala kan. Kono si tawii ko an tun e makko no sella, ka wi'a, "He, huunde kaari, huunde kaari waɗataake, maa huunde kaari no haanaa waɗeede." Kono ɓe noddi mo taho, e hoore ko kamɓe tun weddodi ka hoore mbabba, hiɓe waɗɗii, hiɓe yaha. E ɗum ɗon fof ko fii pooɗugol mo haqqille ɗen, fii yo heɗo ɓe moƴƴa, sabu ko ɓe woni mo e yewtude kon, ko ko ɓuri e himmude e ko ɗenngal wowli kon fof. Ko ɓuri e teddude e ko neɗɗo nani kon fuu, ɗum ɓe woni mo e wolande. Idan ɓe ardani mo asalibji, nooneeji pooɗayɗi haqqille, henndotooɗi wonaaɗo e wolaneede. Nde ɗa janna neɗɗo, nde ɗa yewta neɗɗo, ko maa waawa heɓude laawol ngal henndoɗaa mo, jogoɗaa ka junngo maa. Nde hiɗa janna mo. Ittaa e makko nde hiɗa janna mo, hara himo miijitoo to fii goɗɗum. Maa hara himo fijiraɗaa goɗɗum. Maa hara himo woldude goɗɗo, mo fijudude goɗɗo. Si jannoowo on waawaali ɗum ɗo, heɓugol o uslub ɗo, ɓe o jannata ɓe buy faamataa. Sabu neɗɗo ko naatata e haqqille makko ɗen wippoo no ɗuuɗi. Sabu alhaaliiji neɗɗo on no ɗuuɗi. An e oɗo ɗum wadde ɗum ɗa, an e oɗa ɗum haalde ɗum ɗa, hiɗa faalaa ɗum ɗo, ɗa huli nde huunde ɗa, ɗa fokkiti nokke kaari. No ɗuuɗi ko wippotoo e haqqille neɗɗo. Ko waɗi si ɗa wolande neɗɗo on ko ya eto, woliranaa mo noone no o faamirta. Ko ɗum si mawɓe meɗen ɓen, e jooni no gasaara ɗum ɗuuɗa, mi ɗuuɗa wiide kono hari, si ɓe wolande paykun ɓe jogoto kun taw ko junngo. Ɓe ɓanna mo. Ɗum noon ko hollugol mo wondema hilno lan min, a fof maaɗa wonu e am. Ɓe wolna mo ko ɓe faalaa wolde kon, ɓe lanto mo kadi a nani, ko honno mi wi'i, o wolita. Fii yo henan ɓe o faami. Sabu ko ɗon faamino ko woliranɗaa mo. Fii yo faamu. O gollitira kon ko wonɗaa mo e wolande. Idan ɗin asalibji ko ɗin Nulaaɗo sallam gollitiri ɗo, ɗum ɗo fof no yalta e nder o nassu ɗo, e nder o qissa ɗo. No fof ko jannugol en, ko honno neɗɗo wondirte, ne'eteeɗo ma honno wondirte, taalibaajo ma honno jannirte, honno jogortoɗaa mo. Ɓe noddi mo, ɓe wi'i mo, "Atadri, hiɗa anndi, ma haqqullahi, ko honɗun woni haqqe Allah, alal ibadi, e hoore jiyaaɓe ɓen? Ene, hiɗa anndi ko honɗun woni haqqe Allah on e hoore jiyaaɓe ɓen?" Tindini jaka, Allah no mari haqqe. Ka mawningol Allah, sa wattanaali a yaha haa wi'a Allah no feƴƴi wi'eede no mari haqqe. Kanko jeyi, ko jeyaa, ko woodaa ko fof, on wi'ataake no mari haqqe. Kono, ka haqqillaaji men, si huunde wi'aaka haqqe, a ɗuuɗataa joganagol nde considération. A ɗuuɗataa hittingol fii mayre, mawnina fii mayre. Idan, Nulaaɗo sallam no anndinde en wondema Allah kanko jeyi en. Jeyi kala ko jeyɗen, ɓe kala ko jeyɗen kanko woni ko jonni en. Alors, tippude nden e ɗum, kanko Allah himo mari haqqe e hoore meɗen mo o haanaa jonniteede. Hara naa ko ƴettanta kon hoore makko. Jawdi ndi o jonnu maa ndin, kanko jeyi ndi, o faala o jaɓita. Wi'oowo fii honɗum alaa. Naa fere kan wi'oowo ɗum waɗata. Wonki maaɗa kin, kanko jeyi. Ko ɗum nde Nulaaɗo sallam hollitano faatuno ñande goo ɓe maakuno, "Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadh." Ɓe wi'i ko Allah jeyi ko o jonni kon. Kanko kadi jeyi ko o ƴetti kon. Wonki maaɗa kin ko kanko jeyi. Nde o faalaa woo, o ƴettay ki. O lanndotaako ma, o diisotaako ma, o hollitataa ɗum goɗɗo. Cellal maaɗa ngal, tere maaɗa ɗen, nde o faalaa woo, o jaɓay teral ngal o faalaa woo e ma. Neɗɗo heɓete ɗoo ko mo juuɗe ɗiɗi, o wuura haa e saa'i ngurndan makko, heɓa accident e nder golle maa e nder seteyaagal, ta junngo ko maa taƴe. Allah jaɓi teral ngal, ko haa ɗon Allah yiɗunoo jonnugol mo ngal. Maa koyngal ngal, maa yitere, maa nowru, maa no anndirɗen non alhaali neɗɗanke. Ɗum ɗoo fof ko Allah jeyi. Ko haqqeeji makko ɗum ɗon fof. Nde o faalaa woo ƴette kala ko faalaa e ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo naa an ƴetta, o wi'i yo ƴettu jonna ma. Jooni non haray en anndu, e hoore ɗin haqqeeji makko o jeyi ɗum fof, no ton haqqe mo o jeyi on ɗon himo lanndi ma an ya ƴettu jonna mo. Naa kanko ƴettanta hoore makko. Ko on haqqe ɗoo wona e wowleede fii muɗum. Nulaaɗo lanndii mo, ko hiɗa anndi ko honɗum woni haqqe Allah e hoore jiyaaɓe ɓen? Ɓe watti ɗon, "Wa ma haqqul ibadi", hiɗa anndi kadi ko honɗum woni haqqe jiyaaɓe ɓen ala Allah e hoore Allah? Ɓe lanndii mo lannde ɗiɗi. Gootal yonii ko neɗɗo sawte anndugol. Gootal pet e ɗee ɗoo ɗiɗi. So wiyaama, si ɗa anndi ko non haqqe Allah e hoore maa, si ko a marɗo haqqille, a humpete ɗum ɗon de. Si tawi ko a annduɗo ko honɗum haanuɗaa hittinde fii mum, tawi ko a annduɗo hoore maaɗa, a hittinay fii anndugol ɗum ɗon. Ɗum ɗon a humpete ɗum ɗon. Wa fil muqabil, si a wiyaama kadi hiɗa mari haqqe e hoore Allah, hiɗa anndi Allah ko mo firtata ahadi, hiɗa anndi Allah ko o marɗo kala ko woodaa kon kanko jeyi. A wiyaama on ɗa mari goy haqqe ka on. Hay si ko mo hewta Allah, so a wiyaama ɗa mari haqqe ka kaari joɗaa, Allah ɗaɓɓitee ko haqqe on ko honɗum ɗaɓɓita kan no hettiraama. Hay si non ko mo ɓurɗaa, neɗɗo no yiɗi hettugol haqqe mum. Ɗum ɗon, so a fijiranii mo ɗum ɗon tun, on haɓay. Haqqeeji buy no yeeboo sabu hettugol haqqe on gootu wonde. Idan, Nulaaɗo hawtindirani mo ɗii ɗoo piiji ɗiɗi mawnuɗi, njanɗuɗi, e taban ɗi fotata non. Ko ka haqqille meɗen wonde wiide hiɗi mawni. Kono haqqe Allah on e haqqe meɗen on eɓɓondirana daraja gooto. Kono enen ka haqqille men, hay haqqe men on e junngo mo ɓurɗen hino mawni, hiɗen hittini fii mum. Si woni non ko e junngo Allah, on mo annduɗen siforɗo kon ko o sifori. Haray no mawni, a hittinay fii muɗum. Idan Nulaaɗo waɗi Mu'aaz e kumpa molanaaka. Waɗi mo e jilɓa e njano. Hannde kadi o hawji tun e fillayeeji goo, haalaaji ɗin hay ɗi jokkondiraa. Ɓe lanndi mo, ɓe yahi seeɗa si ɓe jaaboyi mo. Ɓe lanndi mo, ɓe yahi seeɗa si ɓe jaaboyi mo. Ɓe accidi mo e kumpa kan, fii kanko tigi taw yo miijito, jannugol mo taw neɗɗo yo miijito, neɗɗo yo gollir haqqille mum ɗen. E fii ɓeydugol humugol mo e maɓɓe, yani humugol haqqille ɗen e maɓɓe, hara si ɓe, nde ɓe wolna mo, o fow e makko himo heɗii ɓe. Noppi ɗin, ɓernde nden, gite ɗen, o fow makko hara himo e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ka Nulaaɗo maaki ɗoo, haqqe Allah, naam, ko non woniri, ko haqqe makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, waɗɗaniiɗo mo, waɗɗiiɗo e hoore meɗen, ƴettugol ɗum jonnita mo. Ko ɗum ɗon tun kadi woni ko o lanndi ma e haqqeeji ɗin fow. O lanndaaki ma ya gollan mo hay e huunde, o lanndaaki ma ya ñammin mo, o lanndaaki ma ya waɗa mo fus. O lanndi ma ko o haqqe wonɗo e arde ɗoo. Amma enen haqqe men on, Nulaaɗo wi'i on non kadi haqqe nanndini innde nden. Ko honno wonirta haqqe men e hoore Allah? Ko sabu Allah waɗɗini ɗum ɗon e hoore muɗum, yeɗi en, okki en, moƴƴori e meɗen jonnugol en ɗum ɗon. Ko ni woniri haqqe men e hoore makko. Si naa ɗum, hay e huunde en maraa haqqe e hoore Allah. Fus en alaa haqqe e hoore Allah. Ko en jiyaaɓe makko ɓe o jeyi, ɓe o tagi. Ɓe o waɗani kala ko mari. Ɓe o dandi kala ko daɗi. Ɓe o moƴƴini alhaali muɗum. On ɗum kadi marɗa haqqe e hoore makko. Ko ɗum si yimɓe aljanna ɓen. Ñande darngal, Allah wi'oya ɓe, "Ya ahlal janna." Kono yimɓe aljanna. On weltike, Allah lanndo ɓe si ɓe weltike. Anndi si ɓe weltori werde nden, neema on, teddungal ngal. Ɓe wi'a, "He, Allah, kono hayta men welto. A dandi men nge yiite, a naadi men ka aljanna." Ay kamɓe hiɓe yi'i wondema, ɓe yoɓama tonin hay golle maɓɓe ɗen. Ɓe yoɓama tonin hay golle maɓɓe ɗen. Idan, Allah nemaji ɗi marɗen ɗin fof kanko waɗani en. Ko ɗum waɗi si hay hunde en ala haqqe e hoore makko. Kono kanko himo waɗɗini e hoore makko goɗɗum njoddi ndi o jonnata en, o waɗi ndin haqqe meɗen. Ko ni woniri haqqe men. Ko haqqe men sabu okkugol en ɗum Allah, sabu waɗangol en ɗum Allah, sabu yurmende makko e moƴƴere makko e dokkal makko. Amma haqqe makko on e hoore meɗen, na sabu moƴƴuki meɗen, ma dokkal men, ko sabu waɗɗagol e hoore meɗen. Sabu handugol en e waɗugol ɗum. Sabu jeyugol Allah on haqqe. Sabu handugol Allah e on haqqe. Sabu wotuɗugol mo e on haqqe. Mu'adh jaabi, o wi, "Qultu, mi wi'i, Allahu, ko Allahu on, wa rasuluhu, e nulaaɗo makko on, a'lamu, woni ko andi." Sahaba ɓe ngari ko nino. So woni no ɓe landama, tawi ɓe anda, kamɓe wi'ugol ɓe, ɓe anda ɗum ko gandal ɓe jonnuma. Kamɓe ko non ɓe wo'ono. Andugol ɓe, ɓe anda, kamɓe ɗum ɗon ko gandal wonande ɓe. Wonande ɗon kala neɗɗo marɗo hakkil. Ya andu nde woni ɗo a anda nde, ɗum ko gandal ma. Angal andugol ma wonde ma anda, ɗum ko majjere ɓalere nden non. Yo Allah dandu nden neɗɗanke. E hoore ko ɓe andata kon, ɓe anda, ɓe qirro ɗum kadi. Watta mono manare mof mafa ɓe famina hara hiɓe andi. E hoore ɗum kadi ɓe rutta gandal ngal ka anduɗo on. Allah subhanahu wa ta'ala anduɗo on kala hunde. E nulaaɗo makko mo o janni on ko yowndire fiyakuji diina. E on mo ƴellintini e ko yiɗi e piiji wirniɗi. Annabaɓe nulaaɓe ɓen hay hunde ko wirni ɓe anda. Malaika ɓen hay hunde ko wirni ɓe anda. "Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghayba illa Allah." Wi'u anda kala wonɗo ka kammule, kala wonɗo ka leydi. Ko wirni kon si wona Allah. Malaika ɓen no dow, enen yimɓe hiɗen ley. En fo e meɗen. Goto anda ko wirni ala. Malaika ɓen ɗon Allah humpitay ɓe piiji go. Ɓe kamɓe o halfinta waɗugol golleji go. Nulaaɓe makko ɓen kadi o wahinay e maɓɓe. O wi, "Alimul ghaybi fala yudhiru ala ghaybihi ahadan illa man irtada min rasul." O wi kanko Allah, kanko woni anduɗo ko wirni e ko feeñi. Kanko woni anduɗo ko wirni, o ƴellintinta, o hollata ko wirni makko on hay e goto. Goto Allah humpitata ko wirni kon, o ittintini non si wona on mo suɓi e nulaaɓe. On nulaaɗo no wona e malaika ɓen, ɓe o nulata ɓen e yimɓe ɓen. No wona e yimɓe ɓen, ɓe o nulata ɓen e yimɓe ɓen. Ɓen noy mo ƴellintina ɓe piihoy seeɗa ɓe. Amma ma ada ɗum ɗon goɗɗo anda ko wirni. Idan, sahaba ɓe, ɓe wiyayno ko andi, ko Allah. Sabu kanko Allah, kanko on anduɗo kala ko andete kon, kala ko woda kon. Gandal makko ngal, ngal huɓindi kala hunde. Ngal hewti ley e dow e sengo ley teri e tonin ley ton ha ka woda. Gandal makko ngal majjere aditaaki ngal. Yani wonano tawi Allah anda, non o andi. La, ɗum non ko enen mari non. Majjere aditaaki mo gandal ngal. Yejjitugol e faayugol e faljugol hewtotitaako mo kadi. Ko ni kanko gandal makko ngal sifori. Bi khilaf enen andugol meɗen. Enen aslu on ko en anda. Oɗon aslu meɗen o. "Innahu kana zaluman jahula." Allah woni sifor neɗɗanke o. Ko o tooñowo, ɗuɗɗo tooñe, tiiɗɗo tooñe, tiiɗuɗo majjere, lugguɗo majjere. Neɗɗanke o. Ko ɗon aslu meɗen. Anduɗen non, yer kon ko Allah andini en. E nder kon ko anduɗen kadi en yejjita e hen few, ay goɗɗo wadde ɗo hunde landoɗa mo wena, "Wallahi en waddani." Hara le pellet on waddi seeɗa ɓen o woodi. Na yeddugol tun o faandi, o yejjiti few, ɗum no heɓa en. Himo faaya, Hii, en wadduno, ko ɗum ɗo wadduɗen ka ko ɗum ɗa. Ɗum ɗo ko faayugol, no wi'e kadi yejjutugol. Ɗum ɗa kan ko yejjutugol few, yejjutugol ɓalewo, noone ɓaleejo. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala o nuna ɗo, sahaaba ɓe ɓen ko kamɓe ɗiɗo anndi. Oɗa ko annduɗo kala huunde, oɗa ko anndinaaɗo immorde ka Allah. Yani si wonay hino anndi ɗum, awa ɓaawo Allah, Nulaaɗo ko an. Ɓe rutta e Allah e Nulaaɗo. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no jannira en ɗo noone lanndagol. Ɓe udditiri yewtere nde lanndagol Mu'aaz. Ɓe wonno tun wiide, "Ya Mu'aaz, miɗo humpitude ma wondema haqqe Allah e hoore jiyaaɓe ɓen ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Haqqe jiyaaɓe ɓen e hoore Allah ko ɗum ɗo." Haray ɗon kadi ɓe waɗi faandu nane ngol. Ɓe hewtinii mo ko ɓe faalaa mo hewtinde ko. Kono ɓe fuɗɗor lanndagol mo. Sabu so a lanndike goɗɗo, ene hiɗa anndi huunde kaari, haray a naɓay, a pooɗii haqqille makko ɗen e humpegol nden huunde ɗon e wattugol yila e mayre. No ɗuuɗo non ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam jannirayno ni sahaabaaɓe. No jeyaa e mum ka Nulaaɗo makko no ñande goo, "Atadruna manil muflis?" Hiɗon anndi ko hombo woni on perduɗo, yawɗo faillite? No ɗuuɗo non ka ɓe lanndorayno non, hara ko jannugol ɓe woni ko ɓe faalaa. Idan, neɗɗo on ko anndaa kon yo wi'u o anndaa, o rutta ganndal ngal e Allah. Fewndo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, hay no selli ka wowliraani, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Ko Allah e Nulaaɗo muɗum anndi. Amma fewndo meɗen ɗo, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴini, mo lanndike ma ɗo fii huunde kaari. Taban, say ko yowondiri e diina. Ii, Nulaaɗo, ɗum non ko ko ɓe anndi. Hay fii ɓe feƴƴini, ɓe feƴƴu ɗum, ɓe feƴƴin hiɓe anndi. Kono say ko yowondiri e fiyakuuji men aduna, ene ɗa anndi ko homɓe ari ɗo jooni. Sellata ka wi'a Allahu wa rasuluhu a'lam. Nulaaɗo anndaa on mo ari ɗo jooni. Nulaaɗo anndaa on. Nulaaɗo feƴƴinino ka gaburu mum no wattina. Nulaaɗo anndaa honɗum waɗi hannde kadi ka aduna ga. Si wonaa yeru ko Allah humpitata mo, ko salminten mo e ko juuleten e makko, Allah humpitay mo. E kala ko Allah humpiti mo. Kono aslu on Nulaaɗo anndaa hay e huunde ko wirni. Hay fee no ngurndan maɓɓe non. Naafere ɓaawo ɓe feƴƴinde ɗo. Idan sellataa ka wi'a e fiyakuuji men aduna ko Allah e Nulaaɗo on anndi. La, ko Allah anndi. Haray watte ila enen toɓɓere moƴƴa. Na en nanu e konguɗi sahaabaaɓe ɓen, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Ɗum ɗo wona ko dogi e ɗemngal meɗen. Taban, ɗo non ko fiyaake diina goy ni kadi, Nulaaɗo lanndi Mu'aaz. Aywa. On saa'i Nulaaɗo maaki, Mu'aaz wi'i, qaala, Nulaaɗo maaki, "Haqqullahi, haqqe Allah on, alal ibaadi, e dow jiyaaɓe ɓen, an ya'buduhu, ko nde ɓe rewata mo, wala yushriku bihi, hara ɓe shirkanaali mo, ɓe kafidaali mo ka dewal, shay'an, hay e huunde." Haqqe Allah on ni, ko ɗo tun Allah ƴanti en, ko ɗo tun o lanndi en. Yo en rew mo. O wi'i ko nde reweten mo, o toɗɗaaki noone dewal ngal. Holli wondema ko kala dewal ngal o sar'ini e hoore meɗen. Ngal woni farillawal, ngal woni sunna, ngal woni waɗirteengal ɗemngal, hono adkaarji ɗin, ngal woni waɗirteengal tere e ɓanndu ndun, wano julde nden, ngal woni waɗeteengal e kene, ngal woni waɗeteengal e gunndo, ngal woni waɗeteengal e jama, ngal woni waɗeteengal gooto gooto e meɗen. Ngal dewal woni ngal o lanndi ma hakkunde maaɗa e makko, ngal woni ngal o lanndi ma hakkunde maaɗa e tagoore makko nden, ƴettude e Nulaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam. No woodi ko lanndaɗen e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wano yiɗugol ɓe, teddingol ɓe, e ɗum fof ko dewal non. Hakkundeeji meɗen kadi ko moƴƴondirten kon, hakkundeeji meɗen ko okkindirten, ko teddondirten, ko muññondiranten, ɗum fof ko dewe non, ko wonɗen waɗande Allah subhanahu wa ta'ala hakkundeeji meɗen. Idan no mofti kala ko wi'etee dewal, konngol ngol hino mofti. Wala yushriku bihi, o wi'i hara ɓe shirkanaali mo shay'an hay e huunde. Wi'ugol mo ɗo hara ɓe shirkanaali mo hay e huunde, hino mofti kala noone shirk. Shirk on o woni njano, yaltinoowo on ka diina, o woni tosooko on, o woni wonɗo ley tosooko on suuɗiiɗo on. Hino mofti kadi kala ko Allah shirkiranaa, woni ko malaykaajo, Woni ko neɗɗanke, annabaajo, nulaaɗo, waliyaajo, cernoojo, saykuujo, kalifaajo. No o wi'a wo, no o sifori wo, hino harmi hawtudugol mo e Allah. Wattuɗon non kala ko rewa hara wona Allah, mummunteeji ɗin, ngee naange, nduu lewru, ɗee koode, kala ko woodaa, a haanaa waɗande ɗum dewal. Si a waɗanii ɗum dewal, haray a sirkanii Allah. Haqqe Allah on non e hoore ma, ko nde rewataa mo hara a sirkanaali mo hay e huunde. Ɗum ɗo tindini wondema dewal ngal, ngal wiyataake dewal sinaa tuma wootinɗinɗaa Allah e maggal. En fillitike ngol konngol ɗo laabi buy, sabu ahammiya maggol on. Dewal wiyataake dewal ka sariya Allah, ka goonga, si wonaa si Allah wootinɗina e maggal. On sey ngal wiyetee dewal. So tawi ikhlas waɗi, tawhid waɗi. Neɗɗo tawhid makko sellataa so wonaa tuma o pottiti shirk. Fow njanɗi muɗum e fanɗi muɗum. Feeñi muɗum e suuɗi muɗum. Ko waɗirtee e jama, yani ko jama hawtata waɗa, e ko waɗata an tun. Ko wiyetee shirk kon fow a pottitoto si tawhid maɗa on sella. Nulaaɗo watti ɗon, wa haqqul ibadi, haqqe jiyaaɓe ɓen kadi, ala Allah, e hoore Allah, on mo Allah okki ɓe, yeɗi ɓe, waɗɗini e hoore muɗum wonande ɓe, an la yu'addiba, ko nde o lettata kanko Allah, man la yushriku bihi shay'an, on mo shirkanaali mo hay e huunde, ko nde o lettata mo. Ngol konngol ɗo, si ngol ɗo jariima ya winndiri ngol kaŋŋe, haray hino fanɗi. Bal si hay ittugol ƴiƴam muɗum ɗan hino selluno fii winndirgol ngol, haray no hay waɗɗa ɗum, haray no hino fanɗi. Ngol konngol ɗo, Nulaaɗo maaki, an la yu'addiba, ko nde Allah lettata, man la yushriku bihi, on mo shirkanaali mo shay'an, hay e huunde. Neɗɗo si a wuuri ka aduna ɗo, a julɗo, a gomɗinɗo Allah, a shirkanaali Allah hay e huunde, o hadis ɗo, ngol konngol ɗo holli wondema Allah lettoytaa ma. En anndi goɗɗo, wano a lannditoto jooni, tawi bakkatuuji o tigi ɗin non. Bakkatuuji ma ɗin, istighfar ma naɓora e buy. Ko tuubata kon naɓora ko lutti kon. Ɗee dewe ɗe waɗata monta e buy. Nulaaɗo maaki, as-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al jumu'ati wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima baynihinna idha ijtunibatil kaba'ir. E fillay goo, ma lam tughshal kaba'ir. Waqutuuji ɗin jowi. Juma haa e juma, suumaye haa e suumaye, montay bakkatuuji ɗin hakkunde muɗum. Si woni a jumpaali mawɗi ɗin, njani ɗin. Ɗin ɗon ko ma tuuba, torɗa Allah yo yaafo ma. Hertinanaa ɗi tuububuye. Amma cewɗi luttuɗi ɗin fow, sa juuli subaka, on monti ko feƴƴi kon e jemma. Sa juuli fana, gila e subaka on haa ɗum fana on naɓoranii ma. Alansara wano non, futuro wano non, geeƴe wano non, juma kadi haa e juma wano non, ko ɗiɗa luttini kon cewɗi awa juma on kan naɓori. Suumaye haa e suumaye kadi ko wano non. Umra haa e umra ko wano non. Hajju kadi haa e hajju ko wano non. Neɗɗo arno ka Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi, "Nulaaɗo, wallam, mi halkike." Nulaaɗo maaki, "Kori jam?" O wi, "Mi hawriɗaa e sonnaajo, e mi salmondiri e makko, mi tanƴini, o wi o lunnondiri e makko." Almuhim, o faggitike bakkaatu, na zina. Zina on ko min al kaba'ir jeyaa. O faggitike bakkaatu e sonnaajo. O huli, o aani, o wi, "Nulaaɗo, wallam, mi faggitike woni ka." Nulaaɗo maaki, "Ko enen juuli dow waqtu ɗon, tanƴini hari ɓe salmini alansara." O wi, "Hii, hii." Ɓe maaki, "Innal hasanati yudhibna sayyi'at." Moƴƴi ɗin naɓay boneeji ɗin. Ahadisji ɗin no ɗuuɗi tindinɗi wondema dewe men ɗen monta e bakkatuuji men ɗin. Nulaaɗo maaki sallam, yetela, si cangol no e yeeso dambugal goɗɗo e mum, on hino lotto ɗon e nder jemma on, ñalawma on laabi jowi. Hara heddoto tuunde e ɓandu on. Sahaaba ɓe maaki o oye, on ɗon o heddorta tun. Mo lootike laabi jowi, hay mo lootike laabi tati, on ɗon a yetama ko tun. Nulaaɗo maaki awa ko wano non ɗi waqtuuji jowi wa'ani en. Ɗin montay bakkatuuji mon ɗin. Wano ɗan ndiyan ɗan neɗɗo loototo ittata non tun ndin e ɓandu makko ndun. Idan, neɗɗo o yo woɗɗito shirk, maloore maaɗa nden non. Ko teddungal maaɗa ngal non, ko ɓuttu maaɗa on non. Nulaaɗo maaki ko nde o lettata on mo shirkanaali mo hay e huunde. Qultu, Mu'aaz wi'i, mi wi'i, ya Rasulallah, ko Nulaaɗo Allah. Afala ubashiru nnas? Ene, a accata mi weltina yimɓe ɓen? Ene mi humpita ɓe ngo welo welo ɗo. Ɓe welto, sahaaba ɓe ko yimɓe yaajunooɓe ɓerɗe. Mu'aaz o nani ɗum ɗo, o weltori, mo yeli yo jamaa on fuu humpito ɗum ɗo. Waawa daɗugol lette Allah ɗen, daɗira ɗe woɗɗitagol shirka ngol. O wi Nulaaɗo, hara ene a accay mi yeto ɗum yimɓe ɓen? Qala, Nulaaɗo maaki, la, wota yeto ɓe. La tubashshirhum. Wota weltinir ɓe ɗum ɗo, wota humpitu ɓe. Honɗum wi'ana weltinirgol? Sabu nanɗo ɗum ɗo o weltoray. Ko ɗum wi'ana weltinirgol. Nulaaɗo maaki la, wota weltinir ɓe ɗum ɗo, wota humpitu ɓe yani. Fii honɗum? Wi fa yattakilu, haa ɓe tuugo e ɗum ɗo. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko yiɗanɗo en moƴƴere, ɓuri ko yiɗanɗen kon hoore meɗen. Wallahi. Himo yurme en ɓuri ko yurmeteɗen kon hoore meɗen. Himo aani fii men ɓuri ko aanuɗen fii hoore meɗen kon. Annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Nulaaɗo ɓuri handude e wonkiiji men ɗin, edii hay enen tigi hoore meɗen. Ka jeyugol en, mo jeyi en ɓuri ko jeyɗen hoore men kon, ɓay haqqe makko on no dow haqqe meɗen on. Ka aanugol fii meɗen, hirugol fii meɗen kadi himo ɓuri, sabu kanko Nulaaɗo mo anndi e lette Allah ɗen, ko enen en anndaa. Ko Nulaaɗo maaki no, hara ɗon annduno ko mi anndi, on jarayno ko fanɗi wullon ko ɗuuɗi. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam jaɓaali Mu'aaz wowla, fii honɗum? Fii wota jamaa on tuugo e nde yurmeende Allah yaajunde ɗo, e nde moƴƴere Allah mawnde ɗo, ɓe tongo e waɗugol moƴƴereeji ɗin. Allah no ɗaɓɓiri en yo en adondir e waɗugol moƴƴereeji ɗin, yo en foolondir. Fastabiqul khairat, sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. E Allah no ɗaɓɓiri en ɗum, foolondirgol, adondirgol, wakkilagol, ɗuɗɗina dewal, waɗa farillaaji ɗin, wakkilo e sunnaaji ɗin, tampina ɓanndu ndun seeɗa fii makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Allah no ɗaɓɓiri en ɗum. Si woni a tuugike ɗum ɗo, Allah ko yaafotooɗo, Allah ko yurmeteeɗo. Min shirku on ɗum ɗo mi pottoto njanɗi fanɗi. Inchallah, Allah wi o lettoytaa lan, mi wakkilo ka farillaaji. A accitay dewe buy, bal hay ka farillaaji yahay haa wonta ɓaawo. Sabu ɗi sunnaaji, ko ɗi duñata neɗɗo on e farillaaji ɗin. Sa tiiɗinii fii majji, farilla on haray no ɓeydi tiiɗirgol ma. Sa hoyfinii fii sunnaaji ɗin, neɗɗo fof heɓay ko wiyetee ronkere e lo'ere. Ko honto ɗum ɗon hawrante? An a alaa sunna ka hawra, kaka farillaaji maaɗa. Ko ɗum waɗi ko a wakkilo e farillaaji ɗin, wakkiloɗaa e sunnaaji ɗin. Ko heɓata kon ronkere e lo'ere hawra e sunnaaji ɗin, tawa ko ɗum jaasata wonde farilla on kan hara memataake. Idan Nulaaɗo maaki o oye, ta weltinir ɓe de, ta humputu ɓe, haa ɓe tuugoo e ɗum ɗo, yani ɓe raɓɓinɗinoo, ɓe tongoo e rewugol Allah, ɓe tongoo e adondirgol e waɗugol moƴƴereeji ɗin e dewe ɗen. Konngol ngol, hadiis on o tindini wondema no yiɗanaa neɗɗo yaha humpitu jamaa on ko weltinta, sa humpitike. Hadiis on no tindini ɗum. Sabu Mu'aaz nani tun ko ngo welo welo ɗo, o wi yo enen Nulaaɗo mi yetto jamaa on. E hadiis on no tindini wondema gandal, si woni maslaha no woodi fii yo ngal suuɗe, suuɗugol ngal on haray ko ɗum ɓuri haanude. Haray no selli ka suuɗa ngal. Ɗon anndi masalaaji diina kan, naa ko woni wo wowletee nokku ka woni wo. Kono ka jannugol, masalaaji goo no toon, naa yaa wolan ɗi woɓɓe goo. Ɗi wona e sabu haa ɓe majja. Wono neɗɗo mo anndaa hay huunde e tawhiid, a ari e wolangol on fii asma wa sifaat, inɗe Allah e sifaaji Allah. Ko a woni e majjinde on ɗon, an karanko makko. On wi'i mo rew Allah hara shirkaare, tertanɗaa mo fii asma wa sifaat. Hewto e daraja ka o wolante fii ɗum ɗon, hara fewndo ɗon o hendoto, kaptay, o faamay. Idan, holli wondema no sella ka gandal suuɗire sabu maslaha. Sabu ɗo ko ganndal molnaangal ni, wonde ma Allah lettataa neɗɗo mo sirkanaali mo hay e huunde, anndugol ɗum ɗo no tiiɗi dey, kono Nulaaɗo maaki laawata yeeto jama o. Mu'aaz ko ɓaawo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam hoɗi filli ɗum ɗo. Sabu o tawi o faalaaka maayidugol e ngal ganndal ɗo hara o fillaaki ngal. Taban, no woodi ahadisji goo tinndinɗi ɗum ɗo kadi. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam woli sifangol konngol ɗo. Akiida haray ko marahil, ko saayeeji. Fewndo on saa'i no gasa ka Nulaaɗo e Mu'aaz waddi ɗum ɗo, hay naatuɓe e diina hesuɓe no ɗuuɗi moƴƴa. Diina kan gaynaali tabitude e ɓerɗe ɗen, gaynaali ñiiɓude. Sabu ɗum Nulaaɗo maaki, taw wolan ɓe haa ɓe tuubo e ɗum ɗo, ɓe raɓɓiɗino, ɓe tongo e waɗugol moƴƴereeji ɗin. Amma fewndo ka ganndal woodi ɗo, e jooni hay huunde, si waɗi piiji ɗo suuɗataake. Suuɗeteeɗi ɗin ko tawa ɗi waɗa e subha e neɗɗanke on, e jilɓinana mo ka haqqille makko, nanndinana mo goonga e fenaande, o jiɓo anndude ko ɗum ɗo maa ko ɗum ɗa. Si waɗi piiji noon, fewndo ɗo woni maslaha on ko ya suuɗu woɓɓe goo e janngooɓe, haa ɓe hewta e marhala goo e niveau goo e ka ganndal. Haray hadis on ko filli mo ko ceerno ɓen ɗiɗo, al Imaamu Bukhari wal Imaamu Muslim. En toro Allah subhanahu wa ta'ala yo faamin en ko janngeten kon, ko newinana en gollitirgol. En toro mo kanko Allah yo woɗɗintin en kala ko wiyetee shirk. En toro mo yo hawrindin en e wootindingol mo e hoore no laaɓiri, e hoore no yiɗiri, e hoore no jaɓirta. Yo yaafano en bakkatuuji meɗen, o jaɓana en dewe meɗen ɗen, o naada en aljanna ko aldaa e ñaawgol en, ko aldaa e lettugol en. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.